Jam Geno waali fini weete men. Ñande mowbaare 18 Mbooyu 2025, ina hawre 18 Koorka 1446 fergo. Keerol juulde farlaande. Juulde farlaande ina jogii sifaaji jeeɗiɗi. Holno ɗi tottirtee? Heen nayi ko baɗɗiiɗi, heen tati ko jiɗaaɗi. Baɗɗiiɗi ɗi adii heen ko juulirde darnde tawi tuggaaki, rewti heen ko juulirde darnde tawi ina tuggii, rewti ko juulirde jonnde tawi tuggaaki, rewti ko juulirde jonnde tawi ina tuggii. Rewndirde e ɗii nayi koko waɗɗii. So neɗɗo ina hattani heen sifaa, juulire sifaa jaastuɗo mo, juulde mum bonii. Tati jiɗaaɗi ɗii ko yo donkitɗo juuldude e ɗii ɗoo sifaaji jaŋtaaɗi ɗii. Yo leloro bannge ñaamo, rewti o leloro bannge nano, rewti o ajjunde. So o luutondirii e ɗii ɗoo, juulde makko bonaani. Duɗal Pulaar Murtuɗo Joob, yo jam ñallu, ñallen e nder heen.